Sa'idu Ba Koolo mo Ñandi. Ko kamɓe woni en anndintinde ɗo ɓe o ko Allah subhanahu wa taala muuyi. Haray ɓe iwi ka ɓe iwi, ɓe seedike haa ɗo. Enen kori yalten ka cuuɗi meɗen. Kori ko ko feƴƴata ni, ñallal feƴƴungal wo ngal, ñallal feƴƴungal ngal ɗon artata haa yawmal qiyama. Kori haren heɗitoɗen nde ɗe yewtere l'Islam. Haray ɗum non, en alaa juutinde ɓay ko waktu ndiyan ni. Foti haren nde no fuɗɗo hara eɗen anndi nde honɗum kadi fuɗɗora, ko honɗum kadi gaynitora. Hara na en accu leere juulgol geeɗi haren hebbinen juulirde nden. Yalten ka cuuɗi meɗen gila bimbinen gollande aduna, haren heɗitoɗen nde ɗo yewtere. Hara eɗen inna ɓee ɗo hoɓɓe meɗen, karamokooɓe meɗen, haray ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe, haray no mi alaa juutinde yewtere nden, miɗo jonta ɓe micro, haray miɗo wi'a jamaa julɓe ɓen mo kala, haray yo heɗito yewtere ko na yewteede kon. Haray fii en nafitor, yandi yalten ka cuuɗi meɗen ɓayiɗen nande, micro no yaade haa ɗo ɓayno baya to ka ɓaawo marɓe. Kori are heɗitoɗen bayanan, kori ɗum ɗo koko feƴƴata. Assalamu aleykum wa rahmatullah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بمشيئة الله تعالى، e nde tolande men ɗo, فإن موضوع حديثنا الليلة إن شاء الله تعالى بعنوان نعيم القبر وأسبابه وعذاب القبر وأسبابه، وإن شئنا نقول عذاب القبر ونعيمه وأسبابهما. Haray en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tumbindirɗo en e dow suudu makko ɗo. O newnani en e tawideede e nde tolande nde toliɗen ɗo. O waɗi kanko Allah subhanahu wa ta'ala e ruhuuji men ɗin no fewtinanoo tagol suudu Allah, noddaandu Allah ɗum ka suudu Allah, juula wattuuji Allah ɗin. Toolitoo ɗon fii ɓeydagol ka diina muɗum, immorde e janneede maa jannude, e waajeede maa waajaade. Ɗum ko neema mo Allah yeɗata on mo yiɗi e jeyaaɓe makko ɓen. Haray ɗe wiya, ɓaawo ɗum en duwani Nulaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam e ɓeynguure maɓɓe, wondiɓɓe maɓɓe, e kala julɗo ñentinɗo ɓe hadara ngal daro. Haray siɓɓe tedduɓe, oɗo kikiiɗe, yewtere men nden ko nde woni yeelaade, ko e innde ka fokkita ton. Suuɗaaki e wonde neɗɗo no fokkiti ka o artoyta. Ñande neɗɗo nooti ko Allah wi, o laɓɓini, o daali, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Nde tawi neɗɗo on hewtii ɗo, o nootike nduu ɗoo noddaandu, o meeɗii ndee ɗoo mayde, luttii jooni hettugol njoddiiji ɗin yeeso ton. Njoddi ɗin no waawi wonde gila ka qabru. Ko moƴƴi kon, joom mum hetta ɗon, Ko boni kon kadi o hetta ɗon si tawi ko o bonɗo. Haray Allah to ɗon daali, kala woɗɗintinaaɗo yoɓaaɗo ko moƴƴi, o woɗɗintinaa yiite ngen, o yawti nge, o daɗi nge, o naadaaki aljanna, haray on ɗon malaama. Amma aduna ɗo e ko wonaa gerdeede fii muuɗum kon fof, ko dakamme hodayɗo. Ko faale mo yelotoɗaa ya heɓu, so a heɓii mo, accaa mo ɗo kadi. Haray, ɓaawo neɗɗo on wonde o nootike ndu ɗo noddaandu, o iwi e juuɗe yimɓe aduna ɓen, ɓe ƴetti mo, ɓe jonniti, ɓe watti e ndii ɗo leydi, o fokkitii ka Allah joom makko, yaadu ndu o artoyta, o hewtay e galle goo no wi'ee qabru. Galle arano on e galleeji makko laakara ɗin. O fuɗɗoo hettude njoddi makko ndin gila ɗon. Alqabru awwalu manzilin min manazilil akhira. Ko galle arano on e galleeji laakara ɗin woni qabru. Haray, si on tigi hewtii ɗo, o taway ɗo gootun e piiji ɗiɗi. Si o lanndaama, o jaabike no moƴƴiri, o heɓay neemaaji ɗo, ɗi o neemintoo haa o immoo ñande darngal, o hasbee hasboore newiinde, o yaake aljanna. Maa o heɓa lette ɗo, o sonjoo haa boneeji ɗi o wannoo ɗin, o laaɓa e majji. Ko arii darngal ngal, si tawii ko bonnunooɗo juulɗo, on tuma o hasbee hasboore newiinde, o yaaka aljanna. Maa o heɓa lette muusude ka gaburu makko, tawa ɗee ɗoo ko muusee kon fof ko ɗee weetee tosooke ɗen, o immitoo yeeso Allah, o lettoo lette muusuɗe mawɗe ɗen. Ɗe Allah daali, "Wala nuziqannahum min al-adhabi al-adna duna al-adhabi al-akbari la'allahum yarji'un." Lette aduna ɗen ko tosooke. Ɗe ka gaburu ko hikkiiɗe ɗon, njane ɗen ko ka jiite. Neema aduna on ko nandolla, wonaa tigi. Neema gaburu on ko fuɗɗoode. Neema luttayɗo on ka aljanna. Yo Allah waɗu en neeminaaɓe ka gaburuuji meɗen, hoɗoyeeɓe ka aljannaaji Allah subhanahu wa ta'ala. Haray yewtere men nden ko nde wiyetee ko lette gaburu ɗen. Kañum ma e neemaaji gaburu ɗin e sabuuji mun ɗin. Sabu goɗɗo neemintaako, o heɓataa neweende e welo welo e ɓuttu ka gaburu makko, sinaa haray Allah okkuno mo sabuuji ɗin ka aduna ɗo. Goɗɗo kadi lettotaako ka gaburu makko o soññoo, sinaa haray o wonno sabuuji ɗin ka aduna ɗo. Haray ko ɗi wonɗen sappaade, e waawataa wiide en jokkay ɗi no ɗi winndornoo fof, kono en sappoto ɗum. Fuɗɗoren ko ɓuri welde kon, sakkitoren ko ɓuri hulɓinaade kon. Neema gaburu kan, neema gaburu ndun moƴƴere nde neɗɗo on heɓata ka gaburu makko, ɗum tindina wondema o jaɓɓaama jaɓɓande moƴƴere, himo fokkiti aljanna, haray hiɗi ɗuuɗi. Neemaaji ɗin kontotaako, o heɓay ɗon henndu aljanna, o heɓa dakamme aljanna, o heɓa ndaɗɗudi aljanna, o yanñane gaburu makko ɗum haa ka yiitere haaɗata haynaade, o yaloo golle makko ɗen ara, golle makko ɗen ara kañum kadi yeeso makko, o yiya ɗe hiɗe rawni, hiɗe jalbi, hiɗe uuri, o yaloo immagol daroo yeeso Allah, o naata ka aljanna nde wootere. Haray oɗo neema qabru ko huunde nde Ahlu Sunnati wal Jamaa fotti e muuɗum, wonde mo maayi ko o moƴƴo, o neeminte ka qabru makko, o heɓay neweende e kala ɓuttu, o taway aduna ko meere. Ahlu Sunna wal Jamaa kadi no jaɓi wondema mo maayi no yeddi Allah, si Allah yaafaaki mo, si ko julɗo, maa si tawi ko naafiqiijo e keefeero ɓe yaafataake ɓen, arma ɓe letto ka qaburuuji maɓɓe lette muusuɗe, haa gonɗinɗo on laaɓa e bakkatuuji makko ɗin, lette ɗen accira non. Amma naafiqiijo on e keefeero on o letto lette tosooke ɗen, ɗe e muusude ka gaburu, o lettoyo lette ñande ɗen ka yiite si o immintinaama. Haray en waɗay ijmalan, raɓɓinɗinen ka kala. Amma sabuuji yo goɗɗo neemino ka gaburu makko, o daɗa lette ɗen ka gaburu, hiɗi ɗuuɗi. Aranun ɗum ko al imanu wa taqwa wal amalu salih. Ko gonɗingol ngol e rentagol e harmuɗi Allah ɗin, kala ko Allah harmini ta hiɗa renti e muɗum, e gollugol ko moƴƴi kon. Ɗum ɗo wonta go'o. Kala tawnooɗo ka aduna himo mooɓidiri ɗiɗo piiji jantaaɗi ɗo, goo ko o gonɗinɗo, wonaa o sirkoowo, wonaa o keefeero. Ɗiɗi, ko huloowo Allah, o watta ko harmi. Himo renti e ɗum. Tati, himo wakkili e golle moƴƴe ɗen, himo duumi e majje, haray gaburu makko no wona e neema, e Allah no hoddira neema moƴƴere makko nden aduna e laakara. Haray ko ɗum waɗi, oɗo kala mo ko mankiteɗo, Muhammad ibn Abu Bakr, jammaaɗo Ibn Qayyim al Jawziyya, rahimahullahu ta'ala, o wi'i ari, fii ko dandata lette qaburu ɗen neemina joom muɗum, hadis mo hino sellina ɓerɗe ɗen, hadis labaaɗo, ɗum le ko Abdurrahman ibn Samura, o maaki, min yaltidi, yaltuno tawi men ka men jooɗii ɗon. Ñande goo, Nelaaɗo on ɓe yalti ka belabon maɓɓe, ɓe tawi men meɗen jooɗii. Tawi meɗen Madiina ɗon. Meɗen ka ley juulirde, ka ley tiba juulirde. Ɓe maakani men, min mi yii hanki jemma ko hawninmi. Ko welinmi moƴƴa. Ɓe maaki, mi yii gorko ka mofte an. Malaykaajo warayɗo on wi'eteeɗo Malakul Mawtu on, o ari tamugol ruuhu makko on. Tawi jahalla janngal no lutti seeɗa. On tuma ko o moƴƴinoo e mawɓe makko jibinɓe mo kon, neene makko e baaba en makko, ɗum wi yilto taw. No heddii lajal ngal no lutti seeɗa. Ko ɗigganno jibinɓe mo kon, o moƴƴii e maɓɓe. Ɗum ɗo woni sabu yo nenno seeɗa. Ko ɗum si neɗɗo maaki e maako maɓɓe goo, mo no faala junnaneede lajal mum ngal, moƴƴinanee battane mum on, yo o jokko enɗam makko ɗam. Haray neene e baaba woni go'o. Ɓe maaki, yiimi gorko kadi ka mofte an. Seytaaneeji ɗin ari, ataaki mo haa wuɓɓitii, ɗi faalaa mo majjinde few. Halka mo, unoya mo ka yiite. Ko o janngata Qur'aana kon, e ko o jantoto innde Allah o ɗuɗɗina kon, ɗum ari, raɗi, wiirini seytaaneeji ɗin gaa e makko. Ɗi fow ɗi dogi, ɗi marti. Ɗi ronki heɓude doole fii majjingol mo. Ɓe maaki, mi yii goɗɗo goo kadi. Ɓee ɗoo fow ko ɓe tini ɓe ka gaburuuji maɓɓe, seytaane no fokkitannoo ɓe, tawi ɓe daɗii ɗii ɗoo, si ɓe hewti ka gaburuuji maɓɓe. Ɓe maaki, mi yii goɗɗo goo kadi, malaykaaɓe lettooɓe ɓen arani mo. Woni jooni ko ɓe ƴettu mo, ɓe unoya ka yiite, maa ɓe letta mo ka gaburu makko ɗon. Ko juulaynoo kon ari, julde makko ɗen ari, nde dandi mo e juuɗe maɓɓe, nde sorti mo e juuɗe maɓɓe, nde wi'i, "Marte, oo ɗoo ko waalaynooɗo juulude, ko ɗuɗɗinnooɗo julde naafila, wattude farida on." Ɓe maaki, mi yii goɗɗo goo kadi ka mofte an, tawi himo laha ɗenngal ngal, himo yaltini ngal hakke ko ɗonɗaa, wano mummunte lahirta non. Tuma kala o ɓadii e weendu ka ndiyam woni, o raɗee. Ko hooraynoo lewru suumayee kon, korka kan ari, ka inni jonnee mo o yara, o yari haa o ɗonɗiti. Lewru suumayee. Ɗo holli hoorataake sinaa lewru, lewru ndun fow sinaa suumayee. Amma hoorugol lewru fof ko na suumaye ɗum ko tawa ɗum e piiji fuɗɗitaaɗi, kono hoorugol raajibi. Raajibi tawaaka e sunna hoorugol ndu, wonaa e ko yiɗaa, wonaa farilla, kono yimɓe goo no bañi teeɗaade raajibi gila ka ndu darii haa ndu lanna, tawa hiɓe hoori ndu. Ɗum ko yurmeende mawnde, sabu anndugol. Sabu neɗɗanke duwaaka tampinirde hoore mum dewal, ngal tawata Nelaaɗo, aaya Qur'aana maa maaku Nelaaɗo yewtaa fii maggal. Sana ɗum o tampay tampere e ɓaawo moƴƴere. Korka ko hoore no sumayen kon, ko ɗum ari yarni mo haa o ɗonɗiti. Ɓe maaki, mi yii gorko goo ka mofte an, annabaaɓe ɓen fof no jooɗii kurunji kurunji. Tuma kala o ɓadii kuruwol ka ɓe jooɗii, o raɗee. Ko o loototonoo lonngal haa o laaɓa kon, tawi himo laaɓi. Kala ko heɓi mo immorde e ko fawata mo lonngal, janaaba, laaɓal sonnaajo, ɗum ɗoo fof o lootoo haa laaɓa, ɗum ari nanngi junngo makko ngon, joƴƴini mo takko an min. Laaɓal makko ngal ɓanni mo takko Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam. Ɓe maaki, mi yii goɗɗo goo kadi ka mofte an, niwre no yeeso makko e ɓaawo makko, e ka ñaamo makko e ka nano makko, e dow makko. Himo weemi hajju ngu o hajjoynoo ngun e umra mo wanno umra on Makka, ɗii ɗoo ɗiɗi ari yaltini mo e nden ɗon niwre, ɗi naadi mo e annoora. O hetti annoora jalbuɗo ko o lummbira. Ɗum ɗoo kadi, ko ngal dewal wi'eteengal hajju ɗoo sorti mo e ndee ɗoo niwre. Ɓe maaki kadi, yi'umi goɗɗo ka mofte an kadi, himo sakkora nguleendi yiite ngin, e dulbeendi yiite ngin, e pette yiite ɗen, juuɗe makko ɗen fii wata ɗe yanu ka yeeso makko. Himo waɗa juuɗe ɗen kala. Ko o okkaynoo kon, o itta zakka ka jawdi makko, o okkitira. O okka enɗan makko ɗan, e kewte makko ɗen, e miskinɓe e waasuɓe, ngal dokkal ari, ngal heedi hakkunde makko e yiite ngen. On tuma, ngal wontani mo ɗowdi ka o ɗuwoo. Wonti ɗowdi makko ndin, tawi jooni nguleendi memataa mo, yiite ɓadotaako mo. Yi'umi goɗɗo goo kadi ka mofte an himo yewta gomɗinɓe ɓen, ɓe alaa mo jaabaade. On tuma ko o jokkaynoo enɗan kon ka enɗan makko ari, wi'i, "Koy, ko onon yo jamaa gomɗinɓe? Oo ɗoo neɗɗo ko jokkotonooɗo enɗan mun ɗan, yewtee mo." Ɓe fow ɓe yewtidi e makko, ɓe salminiri mo juuɗe maɓɓe ɗen, o salmini ɓe kanko kadi. Ɓe maaki, yi'umi kadi goɗɗo goo ka mofte an, malaykaaɓe yiite ngen ari ƴettii mo, faalaama mo feraade ka yiite. Tawi ko yamiraynooɗo ko moƴƴi, o haɗa ko boni. Kon ko yamiraynoo ko moƴƴi, o haɗa ko boni, ɗum ari, heɓɓitii mo, hetti mo e juuɗe maɓɓe. Malaykatu rahma ƴetti mo, naɓi ka aljanna. O daɗi yahugol ka yiite. Ɓe maaki, yi'umi goɗɗo goo ka mofte an, himo jiccori koppi makko ɗin. Heedoode nde no hakkunde makko e Alla Joom makko. Jikku moƴƴu ko o marnoo kon, tawi mo wondi, mo huwondiri wo, e yettay Alla sabu moƴƴugol jikku makko ngun. Ngun jikku moƴƴu ari ɗon, ƴetti mo, naadi mo, ɓanni mo ka Alla subhanahu wa ta'ala, tawi heedoode ko wonno hakkunde makko e Alla kon iwi. Ɓe maaki, mi yi'i goɗɗo goo kadi ka mofte an, kaydi makko ndin fera, ndi fuɗɗi arde, ndi yanira ka junngo makko nano. Woni so hetti ndi ɗon, o halkike. Sabu kala hettuɗo kaydi mun ndin ka junngo mun nano, haray o serdi. Ko hulayno Allah kon, si o weddike e ka kene, o hula yeddugol Allah, ngol kulol Allah ari jaɓɓiti kaydi ndin, nawriri ka junngo ñaamo makko, o mara. Ɓe maaki, mi yii goɗɗo goo kadi ka peesugol golle makko ɗen ɗe peesa hakkunde moƴƴe ɗen e bonɗe ɗen ɓurdi go kunni, tawi si juttiri non, bonɗe makko ɗen, golle bonɗe ɗen foolay moƴƴe ɗen. Ɓikkoy makko maynoo koy ko boobooɓe. Koy ɗo ari, koy teddini balansi makko on, balansi makko on teddi moƴƴi ɗin. O yaari ka aljanna, o daɗi yahgol ka yiite. Ɓe ngeli si goɗɗo mayraama ɗo, boobo humma en tun, haray himo suni woɓɓe ko kara han hay fankirta. Tawale si tawi ko boobo kecco, maa ko en tun, kun heɓaali duuɓi 7 maayan ma, ɗum ko gootun e ɓeydaari maaɗa, e njooɓa maaɗa ka laakara, kono wona sabu weeroyaaka aljanna. O maaki, yiimi kadi goɗɗo ka mofte an himo darii ka hoore toni yiite jahannama. Lutti wo o yana ton. Ko o tanƴinornoo Allah jom makko kon, mo tanƴinii Allah yurminay mo, Allah danday mo, on tamawu mo accirnoo Allah, o holori Allah, on ari dandi mo yanugol ka nder yiite, o feƴƴi e hoore jam, o lumbi, o yaari ka aljanna. Ɓe maaki goɗɗo o kadi mi yii mo o fokkitii yanugol ka nder yiite. Lutti o jooni futtugol nder ton. Ko o wullaynoo fii kulol Allah kon. O immo himo juula jemma himo wulla. Ma ñalawma kanko ɗum himo weddi himo wulla. Hulugol Allah subhanahu wa taala ko sabu Allah wullidina sabu yinaare. Gonɗi ɗin ari, ɗi teɓɓitii mo. Ko adii o unaade ka yiite, ɗi dandi mo yanugol ka yiite. Ɓe maaki yiimi kadi goɗɗo goo e mofte an ɗen no darii ka hoore siraate. Siraate on no yeƴa mo, no dimba mo. No henndu yeƴirta ko foygitii, wano leeɓol ni. Lutti o jooni, o yowto, o uno. Ko o sikkunoo Allah ko yurmeteeɗo, ko yaafotooɗo kon. Jikke ɗe o jikkunoo Allah, jikke moƴƴe, ɗum kadi ari jaɓɓitii mo ɗon, deeƴini siraate on haa moƴƴi, ƴetti ɗenƴere makko nden e kulol makko ngol, o feƴƴi ka hoore siraate e hoore jam, o lumbi, o yehi ka aljanna. Ɓe maaki yiimi goɗɗo goo kadi, o ari himo fofoo ka hoore siraate. O fofoo ene wonde, ene wonde fuutoo mo, o woopita, o wenngoo, o siŋoo ɗon. O yaha kadi haa o wonta hoore dow. O wona kadi e fofagol. Julde makko nde o juulaynoo e Nelaaɗo nden, ko du'antonoo Nelaaɗo kon, o wi'a, "Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin." Haa ka waali, ɗum kadi ari darni mo haa o feewi yetti ka hoore siraate. O lumbi e hoore jam, o wontiri gaɗa, o yehi ka aljanna. Ɓe maaki yi'umi kadi e goɗɗo ka mofte an, o addaama haa ka damal aljanna, aljanna on ferma, baafe ɗen fof udda. Lutti, jooni o hewti ka naatugol, kono o naataali. Ko o seeditinoo seedeyaagal goongayal, wonde reweteeɗo alaa e goonga sina Allah subhanahu wa taala. Shahada on, seedeyaagal ngal ari, la ilaha illallah on ari, udditani mo dame aljanna ɗen, o naati ka aljanna e hoore jam. Haray, ɗii ɗoo ɗi jantiɗen ɗoo, ɗii ɗoo no tawa e sabuuji nden neɗɗo si tabitii e majji, hara ko aljanna wonta, ko neema qaburu o heɓata ka qaburu, haa ñande o immitii ɗon, o yaha o daɗoya ka hulaa ɗon ɗulle ko yanugol ka yiite, e hettugol kaydi ka nano, o hetta kaydi ndin ka ñaamo, o lumba ka siraate, o yawta yiite ngen, o wontira gaɗa, o yaha ka aljanna, ɓaawo o neeminata ka qaburu makko. Haray, se ndaari ɗii ɗoo en taway hiɗi ɗoo ɗi buy. Ɗiɗo si wiyama fensite ɗo gootum gootum, en taway hiɗi yoni molon. Haray ɗiɗi, e ko wonta sabu neɗɗo tala yiite ngen kon, ko duumagol mo e ɗoftaare Allah haa o maaya. Hara o watta hannde ko ɗoftiiɗo, janngo ko yeddoowo. Ko ɗum si Allah daali, "Inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu," haa ka aya on lanni ton. Ɓe wiiɓe ko Allah jon, woni jon amen, ɓe tabiti. Ɓe yiltitoraali ɓawre ɓawre, ɓe yaari yeeso tun haa ñande ɓe ƴettita. No tawa ko wonta sabu neɗɗo nimino kaburu makko, yawgol makko jihaadi, o sahindine ton. O ware ton, o daɗa. Artugol, o wonta yaaruɗo yeeso. Tawa ɗo yo maayu, ko yo ka kaburu makko, bal ruuhu yaay direct ka aljanna, o nimino ka ngurdam barzakh ɗon, haa ñande o immintina. Ko ɗum woni haray neɗɗo si yani shahiida, ro heɓi moƴƴere mawnde. Tawa kadi e muɗum yanugol goɗɗo kadi shahid, o maayana, o maaya mayde, konteyde mo e yanɗo shahid, kono hara hina ka jihaali ɗum waɗi. Ɓen no ɗuuɗi no tawa e maɓɓe, sonnaajo gomɗinɗo e rewoowo Allah, rentiiɗo e piiji harmuɗi, tabutuɗo ka diina, o wona sowiiɗo ka o jibinta ɗon, o maaya. Foti boobo on daɗi ma daɗaali, si o maayi, ko adii o jibinde, sabu ŋata on, ma o maayi e nder jibingol ngol, ma o maayi ɓaawo o jibinde, sabu e jibingol ngol, haray ko o gooto e yamɓe shahid. Ɗo ko dokkal Allah, kañum naa ko yangante, ko Allah okka e ma ni tun, ɗum ɗon. Haray a heɓay neema ka gaburu. No tawa e muɗum gonɗinɗo, rentiɗo e shirku e bida, e maadi, ma gimbal, ma goɗɗum yana e hoore makko, o maaya. Ma o ukko lumbugol e caangol, o yoolo ton, o loƴo, o maaya. Ma nawnaaje goo ara yana e makko, tawa ɗe tongintaamo hay seeɗa, tawa koye o maayu, no tawa e muɗum wona noone ko wiyetee waba, nooneeji ta'un, nooneeji wano kolera, si tawi neɗɗo on ko tawnoɗo ko gonɗinɗo Allah subhanahu wa ta'ala. Ma neɗɗo tawɗo goɗɗo ari jattugol ɓeyngu makko, o darto, ma jattugol gooto e ɓeynguure nden ton, o darto. Ma goɗɗo ari e taa ko addi mo, ko etagol jatta jawdi makko ndin. O darto, ɓe gerda haa on ɗo wara mo. Si tawi on ɗo warii mo, haray ko o yanɗo shahid, haray oɗo no tawa e neeminteeɓe ka gaburuuji muɗum, sabu ko o wara fii mum kon ko ko haani daranaade, haray o heɓii geɓal mawngal e geɓe shahid, o mari neema ka gaburu makko. No tawa e muɗum neɗɗo gomɗinɗo, rewayɗo Allah, mo fijirta julde juma. Lajal hewtana mo jemma weetugol juma, alhamsa weetugol juma. O maaya ka jemma ɗon, ma juma weeti ɗon e fotoro heewude, o maaya ka ñadruma ɗon. So maayi e ngal ɗon ñallal, haray ko gooto e yamɓe shahid. E ko gooto e yimɓe heɓuɓe battane moƴƴo, neemintoɓe ka gaburuuji joyi. No tawa e muɗum, neɗɗo o maaya, ka o maayata ɗon, tawa himo rewde Allah. Himo juulude, ka o darii ɗon, maa ka o sujji ɗon, o maaya ɗon. Maa himo hoori, mayde nden tawa mo ka o hoori ɗon, o huntaaki, o maaya ɗon. Maa himo ƴetti ko okkete, himo okkude haton yimɓe, hakkunde siɓɓe e yiɓɓe, e juulɓe luttuɓe, e miskinɓe e tampuɓe, e nder dokkal makko ngal ɗon o maaya ɗon. Maa himo yehi wano hajju, ka nder hajju ton, hakkunde umra on maa gila ñande 8, gila ñande 8, 9, 10, 11, 12, 13, o maaya hakkunde ɗin nokkeeli hajjirɗi, Mina, Arafa, Muzdalifa, e ka Kaaba. So maayi nde hakkundeere ɗo e nder hajju ngun, Haray no tawa e ko wonta sabu neɗɗo on heɓa neema ka gaburu. No tawa e muɗum yelugol ɗan ɗo ndiyam barkinaaɗan, toro Allah yo Allah ɗan ɗo lette gaburu, ndiyam wiyeteɗan Zamzam ɗan. Si o yarii ɗan, o torike Allah, dandan lette gaburu ɗen, haray Allah jaabinay ko o torii kon. Ɗee toɓɓe ɗoo, e ko wonaa ɗee ɗoo hiɗe ɗuuɗi, en sappornii tun, kala faalaaɗo ɗaɓɓutude nassuuji majje, gooto kala, haray yo yilto e deftere no wiyee Rihlatun ila Daaril Aakhira. Seteyaagal ngal haa ka galle laakara, o taway ɗum ton. Haray ɗen du'a hittinde moƴƴa e waɗugol moƴƴereeji ɗin, nde wonnoo ɗi wonay sabu neɗɗo neemino ka qaburu muuɗum. Amma ko lunndii ɗum non kon, ko moori ɗin Allah yo Allah dandu en heɓugol ngal geɓal, ɓay ko bonngal, lette ka qaburu, haray lette qaburu ɗen hiɗe ɗuuɗi. Lettotooɓe ka qaburu ɓen hiɓe ɗuuɗi. Haray sabuuji mun ɗin kadi hino ɗuuɗi. Nelaaɗo yettike en fii muuɗum, en sappoto ɗoo kadi ko wonta sabu neɗɗo lettoo ka qaburu, kono sapporɗen ɗa, inchallahu taala. Sabuuji lettagol ka qaburu ɗin, goɗɗi goo ko njanɗinaaɗi e juuɗe yimɓe goo, hiɗi fanɗinaa e juuɗe yimɓe goo. Goɗɗi goo ko mawnuɗi, jaɓaali hino mawni. Haray hiɗen sappoo ɗi. Sabuuji mawɗi wonayɗi sabu neɗɗo on lettoo ka qaburu, goo ko keeferaaku e shirku. No Allah wiiri en non Fir'awn, "Annaaru yu'raduuna alayha ghuduwwan wa ashiyya, wa yawma taqumu saa'atu adkhilu aala Fir'awna ashadda al-'adhaab." Keeferaaku, o maayi ko keefeero, o maayi ko shirkoowo, maayi ko winndoowo kataba, ko karamoko lasraari, ko mbile, ko ndure. Haray maa ko goonginɗo ɓe, yahayɗo ka maɓɓe, haray oo ɗoo kan o mooɓii lette qaburu ɗen, fuɗɗoode lette makko ɗen ɗon, lette njeene ɗen no habbii mo ka laakara jahannama. Haray sabuuji goo no ton ɗi yimɓe ɓe wattanaali ɗi e muuɗum tawa ɗi naɓay, ɗi lettay joomum ka qaburu. E arano e majji on ko waddugol. Neɗɗo waddoowo hakkunde welduɓe, o lancindira ɓe. Oo ɗoo ko gooto arano e lettotooɓe ka qaburu muuɗum. Haray ɗum waɗi neɗɗo rento e waddugol. E ɗimmoojo mo wonɗen jantaade fii mum on ɗoo, ko neɗɗo mo laɓɓintintaako, maa o weltitoto ko tuuni kon arta e makko. Yaha e ɗo hurgo haa gayna, hunta haaju on, o yaara non, o waɗaali, o laɓɓinaali, o laɓɓintinaaki, batte ko hunti haaju kon meema conci makko ɗin, maa meema ɓanndu makko ndun. Maa o yaha nde mo hunta haaju makko on, o daroo, maa o jooɗoo o weltindoo, kon ko iwi e makko ɗon, e arta kadi wicca conci makko ɗin, maa wicca koyɗe makko ɗen. Haray ɗum ɗaa ko ɗenngal ngal waddugol ngol. Ɗum ɗaa ko golle ɗen. Ɗii ɗoo ɗiɗi, Nelaaɗo seenike e qaburu, ɓe tawi yimɓe ɗiɗo no waali. Ɓe maaki ɓee ɗoo ɗiɗo hino lettaade. Ɓeya non alaa lettireede ko njandi, kono non no njandi. Maanaa ko ɓe wona lettireede ko mettaano accude. Accugol ɗum no newi, no famɗi haa. Kono ɓay ɓe duumike e muuɗum wonti nanngal njanal, lette njane. Ɓe maaki oo ɗaa ko waddaynooɗo. Oo ɗaa ko mo laɓɓintintaako e bawle ɗen. Ngo hurko tosoo ko. Haray ko ɗum waɗi, si en ndaari hannde, en taway ɗum ɗo no jaali, no ɗuuɗi, no welsindaa fii mum. Hannde rewɓe ɗuuɗuɓe e worɓe ɗuuɗuɓe, worɓe ɗuuɗuɓe e worɓe ɗuuɗuɓe, e rewɓe goo, a taway ɓe hibbira e ndiyan no ɓe faalira, Memataa ndiyan ko yeɗɗi, woɓɓe goɗɗum ngo weccitay ɗum. Rewɓe goo, si yehi hurgo ma yehi weddike, si hunti haaju on ene wonde jog ilay, wicca wudere makko nden, wono worɓe goo tawata ɓen kon, ɓen ɗon haalata ko hakke ko ɗum ɓurti daroto, waɗa golle mum ɗen, tawa ɗum no piyaade ka leydi, cowto, arta e lince maɓɓe ɗen, woɓɓe ko kadi hunte haaju, memata ndiyan few. Neɗɗo maaki ko ɓuri heewde e lette qaburu ɗen. Si tawi ɗe lette e neɗɗo tawa ko gondinɗo, ko ɓurta heewde e wonta sabu lettugol makko qaburu, ko ngo hurgo. Ko ɗe bawle. Ko ɗum waɗi en ɗo wattande wi, ne en ɓeynguureeji men ɗin, ne en ɓiɓɓe men ɓen, ekkiten ɓe laɓɓintinagol haa moƴƴa. Haray no taway ko wonta sabu neɗɗo leto ko qaburu, peeji harmuɗi ɗin fop, fenugol, ñuugol, seeɗagol fenaande, tukkugol neɗɗo heewɗo hoore mum watta ko harmi, noddugol faade e bid'a, nodda yimɓe ɓen yo ɓe jokku ko wiyetee bid'a, acca sunna nde a ɗon, wowlugol e hoore Allah ma nelaaɗo ko wona goonga, saakitugol penaale, ñaamugol riba, ñaamugol jawle alyatiimaaɓe ɓen mum maayi acci ɗum e hoore tooñe, ñaamugol njeenaariiji, ñaamugol jawdi julɗo tawa o yiɗaa o yarlaaki, janfoɗaa mo tun ma rewa e laawi goo ñaama. Yarugol kala ko surinta immorde e beere e drogue kañum ma e cigarette. E ɗaɓɓirgol ɗum mbuuɗi ñaama. Ñaamugol ko itta e carte, ko zuwa. Zinugol, gorko e debbo bonida, ma kadi gorko e gorko bonida. E wujjugol e janfagol, e hodugol, ko non kadi e gollitirgol riba, e wallitagol fii muɗum e firtagol, e gorko e jombayɗo laaɓi tati accita, goɗɗo goo wona sabu jombangol mo on debbo fii yo hettu mo jombita mo nayaɓum. Ɓee ɗoo ɗiɗo kala, e kala wonɗo sabu e lorrugol julɓe ɓen, wirta ɓe, ukka ɓe kala ko harmi. E kala neɗɗo yimoowo, maa yimanteeɗo heɗoo ko yimaa kon. E kala neɗɗo murtuɗo maa waroowo wonkiiji ɗin e hoore tooñe. E kala debbo tawɗo mo prépari nde mayde waɗi wo, o wullay haa o yonna, o konta haa o yonna, o wona wulloowo mayɓe, konta moƴƴereeji maɓɓe, o wuura e ɗum. Maa joolotooɗo ɗum no waɗde o heɗoo, o ronka haɗude maa o immoo ɗon o yaha o ɗaɓɓa ka o wona. Ɓee ɗoo ɗiɗo kala waɗɗo on heɗii ɗon ko ɓe huunde wootere. E kala darnooɓe ɗi, ɗee juulirɗe e hoore ɗi gaburuuji, ɓe huɓɓana ɗii ɗoo gaburuuji e ɗee ɗoo juulirɗe annooraaji. Ɓe waɗa ziyaara e ɗii gaburuuji, mooɓoo, defa, ñaama, moolora, du'ora, barkinora ɗii gaburuuji. E kala neɗɗo tawɗo ko etoowo, maa ko peesoowo, maa ko meetotooɗo ko bagi makko on, o ɗuyta, o ronka jontude joom mum no haaniri non. E kala gorko daasoowo lince muuɗum, yawtina lince mum ɗen ka kolɓule muuɗum, o saloo haaɗinde ɗe ka belenji dow ga, o lummina ɗe keerol ngol bononje ɗe Allah waɗi ɗen. E kala debbo yaltintinɗo ɓanndu muuɗum, o ñorti nduuɗo ɓanndu makko, o ñorti kiiɗo ŋari makko, e ñorti ndi culaari makko, o holli worɓe jananɓe, ɓe duwaaka yiwde. E kala mbile e ndure e yahoowo ka maɓɓe, e kala ndaaroowo, e kala tawɗo ɓee ɗoo ko geddi, tawde ɗii ɗoo ɗi fow hiɗi arde e kamba, haray ɓee ɗoo fow no naati e kamba on. E 10 ɗen gokkun ni, haray hiɓe ɗuuɗi, ɓe maana harmude ɗin fof noon sabu neɗɗo letto ka gaburu. So en ƴetti ara noon shirkangol Allah subhanahu wa taala e keeferaaku, en anndi Allah yettike en ka Firawna ɗa, e Allah yettike en kadi kala maayeeɓe bonɓe ɓen, ɓe heɓay on kamba. Walaw tara idh zalimuna fi ghamaratil mawti wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum. Ɓe wi ɗon, "Al yawma tujzawna adhabal hun bima taquluna ala Allahi ghayra al haqq." Wa kuntum an ayati tastakbirun. Karamoko ɓe wi wondema al yawma ɗo, ko holli ko ɗon e ɗon malaikaaɓe gaburu ɓen, letteɓe ɗon ɓen, haray ɓe habbi. Yo wonki kin yalto e juuɗe oɗo keefeero, e juuɗe oɗo naafiqiijo, ki watte e juuɗe maɓɓe, ɓe fuɗɗo mo lettude nden ñande ka gaburu makko. Ajarana Allahu min dhalika, yo Allah dandu taweɗe ɓen. E naafiqiyaagal, Allah yetti en naafiki, ɓe lettoto lettere ɗiɗi. Allah taw ɗon daali, e aya mo annduɗen, "Wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun. Wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum, nahnu na'lamuhum, sanu'adhibuhum marratayn. Thumma yuradduna ila adhabin azim." Karama ko ɓe wi marratayni, men lettay naafiqiiɓe ɓen ka maygol. O letto moƴƴa nde mo maaya. Woni goo. Ɗiɗi, men lettaɓe ka gaburuji maɓɓe. Ɓe letto lette hulɓinide ka gaburuji maɓɓe. Woni ɗiɗi, on tuma non ɓe rutta ɓe faada e lette mawɗe ɗen, ɗum woni lette laakara ɗen, ka yiite jahannam. Ɗen tori Allah yo Allah dandu en taweede naafiki. Haray, ko ɗum woni naafiki so lanndama ka gaburu makko. Kanko e keefeero ko ɓe ɓamodiri jaabawol. Keefeero wiya, "La adri, mi annda fes." Naafiki inna, "Kuntu aqulu ma yaquluhu nnas." Koko yimɓe ɓe wula no wo mi wula. Min mi annda no mi wula ko wula wo. On tuma, malaika ɓe na, "La darayta wala talayta." Ko ɓe fuɗɗoto kisan ɗon ko piyugol mo. Piyande ɓolde njamndi, ɓolde yiite, ɓanndu ndun fof lanco. Tere ɗen fof yiltondira, ñaamo yaara ka nano, nano ka ɓaawo, ka ina, fof yiltondira. O fuɗɗo lettaade, o jokkala lette ɗen haa ñande o immintina wona ɓe ka yiite jahannam. Ɗum waɗi ɗum tori, yo neɗɗo watta ili e naafiqiyaagal. Sabu naafiqiyaagal no jokki hannde ɗuuɗuɓe dambiteeɓe ka Islam. E fenaande, fenugol ɗo, fenana yimɓe ɓen, no anndirɗa fenaande ɗo marsude hannde, ka nder mecce, marɓe mecce ɓen, jannooɓe goo, waajotooɓe waajeteeɓe goo, birooji ɗin, ka nder marse, fenugol wooda watta ɗon kadi no heewi tef. Nelaaɗo maa kanen ɓe hollano lette ɗen ka gaburu. Ɓay ɓe hollaama e hadis juutuɗo mo Samura ibnu Jundub, radiyallahu anhu, no fillano en, ɓe maaki men yehi, min e malayka ɓen. Men ari men tawi goɗɗo no ajji. Goɗɗo goo no dari takko makko ɗon, no adda, no jogii janɗe, no lanci, no seeki hunduko, no seeka hunduko makko kon haa ka hoƴƴudu. So o seeki, ɗo yo gayni segude watto kadi. O seeka kadi gila kinal haa ka hoƴƴudu. Ɗon kadi watto. E on tuma, ko ni o jokkiri. Wiimi ko hombo ni? Ko hombo woni o? Ko honɗum e jannde o jogii? On tuma, malayka men wi'i, "Oɗo ko o wonanno fenaynooɗo. Ɓay o woni fenowo ka aduna, Allah immini goɗɗo goo ko seeka hunduko makko kon e kine makko ɗen, haa nawra ka hoƴƴudu. Tuma kala ɗum ɗum o gayni seekude, haray arta kadi." Ko o feneno fenaande ɗen, ko ni o lettota ka gaburu makko ɗo haa ñande darngal. Haray se ndaari ɗo en taway no hawni. Fenugol Qur'an, ɓuura ɗo salo janngude Qur'ana fes. Kañum haajaaka jun Qur'an. Subaka yonay waalo ɗaano fanka buɗe, nde immoy wo juula. No galleeji ɓuy way. Teddina Qur'an, janngata Qur'an, rewɓe wo, worɓe wo. Haajaaka fes, wuuray ɗo haa maaya, ronka janngude cotaji 60, hisbaaji 60. Cotaji 114, ronka janngude ɗiɗo, inna min mi muutaaki. Mi feƴƴaali Yaasi, maa mi hewtaali Mariyam. Mi tippinaali Qur'an, wuura ɗo, janngata Qur'an. Ɓe maaki kamɓe na ɗo e hadisi gooto on. Ɓe maaki on tuma men ari, men tawi gorko kadi no waali. Goɗɗo no darii e hoore makko, no jogii hayre moolanteende. Oya, o ƴetta hayre nden, o fero e hoore makko. o lanca hoore nden, o munca nde. Hayre nden kadi fuutoo mo yana, o yaha o addoya nde, nde mo addoya nde, o ara o tawa hoore nden kadi wattike, o lanca nde kadi. On tuma o jokkiri ni, wi'imi ko hombo ni? Malaika ɓe wi'i, oo ɗoo mo yiɗaa no waɗa ɗum ɗoo, ko o wonnoo neɗɗo salotooɗo janngude Qur'aan, yeru ko o janngi o kadi o saloo gollitirde. O ɗaanoo kadi fewndo julde farilla, o saloo immaade o juula. Ko nii o lettotoo ka gaburu makko haa o immitoo yeeso Allah yawmal qiyaama. Haray si en ndaarii ɗoo, en taway neɗɗo si janngii Qur'aan, o gollitiraali, o lettoto lette muusuɗe. So wii o janngataa nde, o wuuray ɗoo ko o julɗo e innde, haray kadi o gaynaali. Haa? Salagol Qur'aan, saloo nde janngude, maa jannga nde hunjoo, saloo nde gollitirde, maa fira nde, saloo nde gollitirde. Ɗii ɗoo ɗiɗi kala ko lette moolanteeɗe yawmal qiyaama. Haray neɗɗo e watta yiɗi yata wonɗo an a haajaaka e deftere Allah nden. Wuriraa ni. Haray ko non kadi e julɓe no dowa wattande yiɗi, ɓe rento e ɗii ɗoo sabuuji, sabu si tawii ɗum ɗoo nanngii ma, haray a nanngike. Ñaamoowo riba, hannde ɗen anndi, buy no ukki e riba, hakkunde gollooɓe e hakkunde njula e sensooɓe e hakkunde e piihoy no ukki e saare nden, immorde e zuweeji. Hannde eɗen anndi ko wona yeeyeede e hoore laawol ngol fof, peemiiji e ko nanndi e mum, yimɓe no sooda kayɗiiji no kalkila. E ko wona ɗum, immorde e carte e ribaaji. Sensooɓe hay pay koye sensere e mbuuɗi ɗo, tawa ko sofer sensanta, tawa ko riba. Hannde deme ɗen fof ko fulawaaji a taway ko yete Mali, kañum ma e crédit mutuel ma rural woni ñawlude ɓe, ɓe rema, ɓe yoɓa riba. Ɗii ɗoo no hulɓini, haray jawdi naɓa yimɓe buy ka yiite. O maaki kanko Nelaaɗo men yehi, men ari e caangol, sikkumi, miɗo taƴƴini ko boɗewol coy a sikke ƴiiƴam. E jaa gorko goo no fubboo nder ton. Goɗɗo no ka sera caangol ɗon no mooɓi kaaƴe ɗuuɗuɗe. Oya fubboo haa ara ka sera. Oya feroo, o uddita hunnduko makko kon, oya ƴetta kaaƴe ɗen duppoo ka nder hunnduko feroo ton. So ferike, oya kadi yaa fubboo haa ara kadi. On tuma wi'imi ko hombo ni? Malaika no wi'i ko o neɗɗo wonno ñaamanoɗo riba. Ka zina, rewɓe e worɓe buy hannde no, rewɓe no ɓortori no faalira, no jinda. Allah no wi'i yo ɓe buumo haa moƴƴa hara holko yiyata ɓe. Anndataa si ɓe laba, maa si ɓe kaani, maa si ɓe rawni, maa si ɓe ɓawli. Idan ɓe salii ɗum, ɓe wi'i be worɓe ɓen yiya ɓe. Jom galle ɓe wi'i salii ɗum, wi'i be rewɓe mum ɓen yiyee, ƴeewɓe mum ɓen kadi weeɓitee, yimɓe ndaara. Sukaaɓe yaltida e muuɗum. Zina waɗi, ɓiɓɓe heɓori no heɓira o. Oɗo zina kadi, yo worɓe e rewɓe anndu, duumiiɓe zina, ɓe mara hurtirde ka laakara, kaburuuji maɓɓe ɗin moƴƴata. Ka zina, Nelaaɗo kadi maaki, min yehi min e malaika ɓen ɗiɗo, min ari e fuuri yiite. Ɓe maaki, mi nani ton hitooji e sonkooji e wullaanduuji. Min ƴawi dow, min ƴeewi. Haynii-mi, min haynii ton worɓe ɓortiiɓe e rewɓe ɓortiiɓe. Yiite ngen no iwra ley, nge rondoo ɓe, nge defa ɓe, nge towna dow, ɓe fesa, ɓe ooboo, ɓe wulla. Si tawii on tuma yiite ngen jippitoo kadi, ɓe yanta ley ton. Wi'imi ko homɓe nii? Malaika ɓe wi'i ko ɓee ɗoo wonnoo worɓe e rewɓe waɗayɓe zina ɓen ka aduna, ko nii waɗayɓe zina ɓe lettoto ka gaburu haa darngal daroo. Kala dannden taweede e maɓɓe. Hara eɗen jeɗi ɗum ɗoo ko piiji hulɓiniiɗi, hawniiɗi. Ɗi ɗoo ɗen wattande yili e muuɗum, haray rentoɗen. Ka fii bawleɗa, e ka fii ñoore, e ka fii baddi, hadiis on no ɗoo kanko kadi. Nelaaɗo ari tawi gabaruuji ɗi no lettaade, ɓe inni ɓe no lettaade. Wonaa ko njanɗi ɓe wonaa letteede, kono no njanɗi. Oɗaa ko waddaynooɗo. Oɗaa ko mo laɓɓintintanoo ko e bawle makko ɗen. Alaa kulli haal, e ko wiyeten yo yimɓe ɓe watta yiɗi, wata ɓe ukku hoore maɓɓe ɗiɗi halkayɗi. Ka fii yo gorko waɗu tuuba haa gayna. maa castaane, acca ɗum ɗon yewta kurɓule ɗen yara ley. Salo taƴude tuuba makko mban, nomoran on, maa taƴa dolekke on, raɓɓinɗina, wona ka hoore kolɓule dow ɗon, maa ka hakkunde beleñ. Inna be ten conci mum ɗi mema ley. Ko lette kaburu non. Neɗɗo maaki bayna, ne, e nder ko gorko wonno yewde. Himo jippini conci ɗin. Allah seeki leydi ndin ukki mo ton. O muti. Ko himo defaade ka yiite ɗon, ka nder leydi ɗon, himo jippaade ɗon, ko non o yarata haa ñande o immitana yawmal qiyama. Haray, ɓe maake nokku goo e nder goɗɗo ko waɗi cuɗaare labaande, o ɓorni, o labintini. Himo yaayi, himo ñaaƴo, himo bunga. Allah seeki leydi ndin, ferii mo ton. Ñande o ñande himo jippitaade haa ñande darngal daro. Daru ɗo lince. Complet hum maaɗa ko kun seeri wo, so a yiɗi hara ko million 10 kun sooda. Si tawi kun wona e sabu daasogol kun e bungirgol kun e fasegol kun wona e sabu yaha ka yiite. Sitta si a heɓaano sina complet mo mbuuɗi 100. Daɗa yiite ngen, daɗa lette gaburu. Haray ko non kadi lorrugol yimɓe ɓen, lorrira ɓe ɗenngal mum ngal, wuura ɓe ko boni, aybina ɓe, bono kawtal maɓɓe ngal, haray yo neɗɗo watta yiide e muɗum. Neɗɗo maaki ɓe hollaama yiite nge. Ɓe yii ton debbo jeyaaɗo e attinooɓe ɓen himo lette. Tawi ko wona lettireede ko fii bonugol kawtal makko ngal e goɗɗo e maɓɓe ko bonagol e mummuntewun tosugu no wi'e ñaariiru. Ko ndun o haɓɓunoo, o ñamminaali ndu, o accitaali ndu neeni ñaamoyi. Ndu tampi, on tuma o maayi, ɓe haynii mo fubbo ka yiite jahannam. Haray ko ɗum waɗi si tawii hay mummunte ko a moƴƴo e mum, wonaa si kan haala kawtal maaɗa e ko nanndi e muɗum. Haray ko ɗum waɗi e ye watta yiɗi. Sen yaare en yiyay ɗo, ɓe yii goɗɗo no ukko mutine ka leydi sabu linki. Ɓe yii goɗɗo no fubbo ka leydi sabu ka yiite. Ka gaburu ka yiite ɗon sabu nguyka. Ɓe yii debbo no lette sabu ñaariiru. Ɗiɗo fof ko hollata en awa golleeji aduna ɗin ɗi fof ko waɗɗa o ko a rento e makkun. Haray si a wasnaali ɗi sana ɗum, a yahay e problème molanteeɗo. Wa akhiran, ka timmoode, hiɗen wiya, si a janfike ɓe gollondirtaa ɓen, a salike yoɓude ɓe e jontude ɓe haqqeeji maɓɓe ɗin, maa a ñawlike ñamaande, a salike yoɓutude ñamaande nden, a accaali ko yoɓane nde, hara ko ɗon e ɗon, wonaa wiyeɓe mi yoɓay, haray on aray kanga ko min tawa ɓe yiitataake. Sabu giɗo ma si a maayi, ko yo wallire e piiji ɓurɗi himmude ɗin. Go'o, ko yo walle ñamaande ma nden yoɓe ko adii a looteede. Si tawii o ronkii feere ɗum, a lootaama, a naɓaama ka ɓerɗe, yo taw goo e ko o jokki kanko e kala mo wallondirta, ko fii no ñamaande ma nden yoɓiree. Ɗum waɗi neɗɗo wata wuru ɗo winnda, winndu kala ko ñawliɗaa, woodi ko a foti ko a duhiiɗo maa ko a suddiiɗo, ko a gorko maa ko a debbo, kala ko ñawliɗaa winndu wallina. Hay si a maayii no woodi ka ndaaree, on tuma ɓe ñawliɗaa ɓen nodde, yoɓe yoɓete, ɓen okko ɓen okka. Sina ɗum si a maayii, hiɗa ñawli, yoɓaaka, hay si ko ka jihaadi mayɗaa, e kala moƴƴereeji ɗi maayiduɗaa, a wonay ka gaburu maaɗa, wonki maa kin dumbee ɗon haa ñande ñamande yoɓaa wo. Ko ɗum ne aɗa maaki ɗo, e o hadis maɓɓe on ɗo yeeso men ɗo. Haray ko ɗum waɗi, e neɗɗo on wattana yiɗi. Hara o jaɓaali joganaade yimɓe ɓen, o luttida e muɗum, o maaya, o sikka lannii, ma yimɓe makko ɓen sikka lannii. Ko ɗo si goɗɗo maayi, ko acci kon senndataake si ko ndondi, fus ittataake ton, haa ñamaale ɗen yoɓee. Si mo wasiino ɗum ittee, si ndaare non ko lutti kon. Ɗum waɗi si goɗɗo maayi, haray ɗaɓɓugol ɗon ko fawa hoore mum, bonna jawdi, ɗum ko perdi, goɗɗo maaya. Hiɗen du'a wattande yiɗi fii no yoɓiren ñamaale makko ɗen, looten mo surroyen. Ronken wattande yiɗi e ɗum, wi'e yen ndaaru ko honto jama on tawata en. Wonen e huɓɓugol yiite, saggina wure, defa. Ndin ñiiri ɗon ko harmoni, ndi dagaaki kadi adde, ndi dagaaki kadi defe, ndin jawdi waɗaandi ɗon ko perdinaandi, ko yeebaandi. Ndin ɗon, ɓen ittuɓe ndin jawdi defi ndin ñiiri fii goɗɗo no maayi, ɓe lanndoyte yawmal qiyaama, ko fii honɗum ɓe waɗani ɗum. Parce que ɓe yeeɓi jawdi Allah ndin, siko kamɓe itti. Amma si tawi ke ka mayraaɗo on acci, ko mayraaɗo on acci kon ɓe ƴetti. Ɓe ƴetti siko dammi makko ma nayi makko ma maaro makko. Ɓe ƴetti mbuuɗi makko, ɓe soodi, ɓe defi, ɓe ñaami, hara ɓe ñaami jiibe. Ɓe ñaami ko ɓe landoyte fii mum yawmal qiyama. Ɓe ñaami ko harmani ɓe, sabu ɓe ñaami ko alyetimaaɓe jeyi, ko sonnaaɓe cenguɓe jeyi. Ɓe heɓi ko Allah wi kon, "Inna alladhina ya'kuluna amwala al-yatama zulman, innama ya'kuluna fi butunihim nara, wa sayaslawna sa'ira." Ko ɗum ɗo wonta joddi maɓɓe ndi. Haray ko ɗum waɗi si goɗɗo yehi mayde, woto o lando konto men werna. Kala yewɗo mayde, si ko sonnaajo, ko werna ko hiwragol mayra ɓen hoota. Si ko gorko, ko werna ka ka ɓernde. Werde yewɗo fatunde ka ka ɓerɗe. Ko e ɗo to fure on ton o surra o hoota. Amma yewɗo peera, werde makko nden ka ka ñiiri ndi woodiri wo. Ka ka ñiiri. Ko ñaamugol o yehi, peera ko ñaamugol yeyete. Mayde ko du'agol e muññintingol e wattingol. E si tawi mayɗo on no jogani woɓɓe goo walla no yoɓire, ko ɗum pet yahataake ka fatunde ñaame ñiiri. Haray ko enen kereyi ɗum. Haray wattana yiɗi e ɗum. Rewɓe wata jaɓu defande. Si goɗɗo fii maayi, wata goɗɗo debbo jaɓu yangaade defa. A defi, a yangike e hoore meere. Sabu a waɗi ko haana. Wala gorko jaɓu ittude mbuuɗu muɗum. Si goɗɗo no maayi, inna ko yo wakkilu kañum kadi finance ɗon fii mayde nden. E piiji ɗen e ndu accude. Nattugol fure, ɗum ko huunde harmunde. Yawgol mo mooɗi mo maayi, ƴetta mo ɗo, naɓa mo fulawaaji artira. Ɗum no harmi, sellata ko voyage ko keynguujo, ko e wonɗo ngana edda o lanni o. Defugol yiiri ñande goɗɗo maayi, ɗum ko bidaaji harmuɗi ɗi dagaaki ka waɗe. Ɗiɗo en accay ɗi si ɗen faala moƴƴere ka Allah. Daɗugol bakkatuji njani. Rentoɗen e muɗum. Haray wullugol mayɗo, fesa. Ɗum tongata hay seeɗa. Ko maygol on debbo wullayɗo fesa, foti ko mawɗo ma, maa ko moodi ma, maa ko hombode si ko a debbo, no a gorko. Ɗoya maayu, a lettete kisan ka gaburu maɗa. Ko adi yawmal qiyama, ala kulli hal, ko ɗo wonɗen daraade. Haray hiɗen wiya, yo jama on watta yili, ɓe rento e janfaaji ɗin ka ɗaɓɓere, e si tawi huunde kefaama de senndaaka, wota memu hay gootum e muɗum. E si tawi lebbi Allah ɗi wona suuma e ari, wala fi'il ñallal gootal, ñaamo gonga sakko lettora ka gaburu maɗa, ɗiɗo fof no ari, ɗi tawata nelaaɗo tini neɗɗo no lette ka gaburu makko, sabu sifa ɗi golleeji moƴƴi ɗi o sali, ma bonɗi ɗi o waɗi. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu neema qaburu on e neema on ka janna geɓal meɗen. Yo Allah newnan en sabuuji hakkunde gonɗinal e kulol Allah e golle moƴƴe, yo Allah okkoren ɗum tawa ko neema qaburu e neema ka janna heɓeten. Yo Allah dandu en e findeeji bonɗi, e golleeji bonɗi, e ɗenɗe bonɗe, e deedi bonɗi, ko wonta sabu tawa si a maayi ɗo ko lette ka gaburu, haa ñande laaɓuɗa ma haa ñande immiɗa, naɓe dagadi ka yiite jahannam. Ɗen tori Allah yo Allah dandu en ɗum ɗon. Yo Allah newnan en artugol e Qur'aana e Sunna, jannga ɗum, faama, gollitira. Nde wonno si o newnaniima ɗum, haray a malaama. Hada wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين سبحانه وتعالى. Haray en weltanike Allah tabaraka wa ta'ala, okkorɗen cellal tawi waaway ñiɓɓude kadi haqqille men, adda en haa ɗo ɗe heɗo nde ɗo yewtere. En yetti Allah tabaraka wa ta'ala. Haray en weltanike kadi ɓe karamokooɓe meɗen, musidɓe meɗen, waajorɓe ɗen ɗo ɗe, ka ƴetta ɗon, ka accira ɗen ɗon, ɗiɗo piiji ɗiɗi, kitaballah, deftere Allah nden, e maako Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Haray en tori Allah tabaraka wa ta'ala, yo Allah yoɓnude en wondude e maɓɓe, kamɓe waɗan men nde ɗo yewtere, njoddinaade nde aljannatu firdausil a'la. Hara en weltanike ɓe moƴƴa, wonaa seeɗa. Sabu en nanii ɗo de ɓay ko fiijo ɗin ɗiɗi, ko so anndi boneeji ɗin waawa woɗɗitagol boneeji ɗin, so anndi moƴƴereeji ɗin etta golla moƴƴereeji ɗin fiyana to aljanna. E sifaniken ɗii ɗoo ɗiɗi, wona waɗugol taaliik yewtere nde laaɓi poy. Haray tigi tigi ɓe maaki en watta yila moƴƴa. Hiɗen anndi non gila ko ɓe fuɗɗi maakude ɗo, ɓe maakaali ko kamɓe woni ko maaki ɗum. Ko ɓe woni yewtude kon fof, ko Allah daali, Nelaaɗo maaki, ko ɗum ɓe woni yewtude. Haray non, musidɓe julɓe tedduɓe, ƴetten yewtere nden fawen e hoore meɗen, na en ƴetti yewtere nden fawen e hoore goɗɗo, wi'a aɗa hulani kaari. Mi holli ɗo.